بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل Allah tegi jago oburni daha taga kahonoma bodowinde musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo naasaande ɗiɗi jolal hitande ujune ɗe nogas e tati ɓataake men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe joklina e windere kala sénégal mauritanie mali gambi guine conakry guine bissaw e dendagal diaspora o kala moni kala ɗo woni min calmini on min juurima on min jetti on min duwanima on min ñaaguimon duwaw alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men no moƴƴi moni papɗo woni ɗo min calmini ɗum ɗon kadi min tinma ɗon ɗo tinɗamin ɗo min tinima ɗon en jokkodiri en jokkodirani en tinodiri nde tawno jiiɗe ɓernde ɓuuri kala jiiɗe hoore haɗanma ko yande gasɗe kooce kono jiiɗe jiyoje ɗe ko jiiɗe ɓernde ɗen jiiɗe noon yo Allah rokkumen ɗe ngo laato nde tawno ɓernde e ɓernde woni ko hoddata ɓernde e ɓernde so hoddi anniyaji ɗi moƴƴi tan jortomen kala fewat en keɓat ha timma tawno Allah yiɗani min tan ko moƴƴere kono moƴƴere nde koye men heɓoto so en moƴƴodiri en pewodiri en jiɗodiri en goni neɗɗo gooto en denni anniya Allah tawtat men kono so en ceerti en gañodiri en gaybodiri moni kala yiɗani ko hoore mum tan Allah wi eyyo jokke ñaagoɗon Allah ha tampon ala ko gasata ene weeɓi galle so renti joguima anniya moƴƴo e joom galle o joguima anniya moƴƴo e neniraɓe galle ɓe joguima anniya moƴƴo e rewɓe galle ɓe e worɓe galle ɓe ɓiɓɓe galle ɓe tan galle o yahat dow galle o yahat dow kono noon hande heewi galleji hande bawanɗi koye mumen taw jaam ala hen aɓe jogui dépense aɓe maahi aɓe mbawani koye mabɓe aɓe ɗanno aɓe garta aɓe ñaaƴa kono nder galleji ɗi ko jeygue ɓolgue heewi mo ala haydara wuuri ko gosi walla sayno kono wuuri koye beelama ɗum ɗo woni dañal aduna yo Allah renen yo Allah rokkumen yiite ko ene moƴƴe men ene nafa men mbaɗen ɗum inchallah en calmini en juurima dendagal ndulumajinaɓe kala hay goto en ɗaccani en gardi calminaɗi jonguro wuuro ngo e almani wuuro ngo e khalifaɓe diine jangguinoɓe qur'ana e sariya e nder wuuro ngo ko en ceerno alpha djibril kane gando moƴƴo nunɗuɗo lattuɗo gandal ko noonne kadi ceerno alhaji mouhamadou siradio dem jangguinowo qur'anil karim ngana e nder wuuro ngo nonne kadi baba alpha an kami ceerno siradio an
almameɓe juma wuro ngo kono kadi en jejjitta almami juma galle sarɓe woni mami men mam Ilyas Saar kono ne kadi baba Adama Saar di Seydine en calmini dendagal musidɓe men taweteɓe to wudduru kala neniraɓe kawiraɓe ɓiɓɓe kawiraɓe kono kadi mi salmini bombi galle kaw kala bombi galle kaw fof mi salmini on fof on calminama ko noonne kadi ha tawela kosam Mikailu Ba joom galle belɗo no feewi miñiraɗo korsuɗo tedduɗo laaɓɗo reetu ani miñi en pop mi salmini on hay goto mi accani guiɗo ya wuur ko heewi saabu darde ma ko hunde wande fayida ɗon jeeheten ha to sehil baabi calminen banimen debbo korsuɗo woni sohna Binta Amadou walla mbiyen Binta Amadou Bayla Ba juuroɗen ceerno Amadou Bayla mo Allah lowno e mum gandal e limanagal welede Allah e makko kanko e dendagal maaɓe julɓe kala ha to sehil baabi sohna Binta e dendagal sehil baabi na yokkotali ɗum foof min calminima e ha toon to Ɓuuray calminen banimen debbo sohna Zeynabou Lam e dendagal bandiraɓe kala nonne kadi jeeyeten ha to Belgique calminen sohna Kumba Nalla Yero mi salmini baɗa men sohna Dikel ɓe daaɗi mumen peeñanno nder Weltare TV ne mbiya humpitade ɓuuri humpede walla min ketto kabruji moon ha ɗo e Belgique kabruji welta tan kettotomi hakkude Dikel e Bilel en jaayi mi salmini on baɗiraɓam yo on guur ko heewi en calmini dendagal enɗam kala ɗo woni hay goto en ɗaccani ɗum noon ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi ñaganimama Allah moƴƴere ko duwontoɗami ko kala mi wi Allah artirɗum e ma ko an ɓuuri handude hen saabu sa heeɓi ha wami tan minen foof min keƴat hen ceerno Khalidou ɗum noon bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garene jewte meɗen inchallahu rabbi bisimilla ma seydi Sy Allah yedama ganyamo ganyeda ko bordo winle. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Seydi Saar mi salmiti mama mi weltani mama no feewi mi ñagani mama Allah moƴƴere mi ñagima Allah to gonɗa fof yo kisal Allah nden kamum won e ma. En calmini dendagal juulɗo ɗo woni kono en gardini e calminali ɗi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna. En calmini jinnaɗo men Dieynaba Abou Tafsir Mamadou Boubou en calminimo no feewi kono en ñaguima Allah nde hebbinta yurmede e jinnaɓe men notoyiɓe Allah kamɓe e dendagal jinnaɓe julɓe kala. En calmini ceerno men guiɗo men sehil men ceerno Alhaji ceerno Mahamoudou Belli Mbaye en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko wondude cellal. En calmini kawu men sehil men ceerno Khalilou Mbaye en ñaguima Allah yo Allah dumno cellal e makko kono en calmini guiƴi men ceerno Abdullahi Khalilou Mbaye. En calmini galle Cheikhu Oumarul Foutiyou Tall kono en calmini ceerno Madani Tall ceerno Saïdou Nourou. En calmini ceerno Souleymane Bal taweteɗo to Meylous ene waɗa golle payodinde. Kono en calmini joom wuro men joom wuro Soringo taw ko sehil men kadi ko jinnaɗo men ko jiɗɗo en mo jiɗɗen taw ko saabi Allah battuɗen e hoore mum mo battuɗen e koye men inchallah o wiyete ko Baba Ahmadou Siré Daf eɓe mbiyamo hen sahaji Baba France yo Allah yomo moƴƴere. En calmini galle makko foof ko alda e limtude kono en calmini guiɗo men sehil men taw ko jaadiɗo men taw kadi ko sehil men mo muyniɗen e endu wotoru
galle ceerno mahmoudou belli ɗo o jeeya ko moggo taw ko ɓi ceerno fall sek o wiyete ko ceerno abdoullahi sek mi salminimo no feewi taweteɗo galle ceerno mahamoudou ɗo ene waɗa golle payodinɗe yo allah yobmo moƴƴere yo allah sembinmo sellinamo en calmini dendagal almuɓe ɓe kala kono en calmini ceerno alhassane aw en calmini ceerno abdallahi talla ɓe ko ɗo tawete e leydi he en calmini dendagal julɗuɗo woni en calmini ceerno ahmadou diago en calmini sokhna Hawwa sototiri yimɓe taweteɗo e Paris en calmini Kadja Mbaye bani men debbo giɗo men sehil men ko ɗon calminɗen musidɗo makko hono Astou Diaw en mbimo Seydi Diaw ha to ɓogge ceerno Mouhamadou Kane giɗo men sehil men taw ko saabi Allah mo Allah waddi en gorko moƴƴo en calminimo wondude ceerno Mouhamadou Diallo ceerno Ahmadou Ba ceerno Mahamoudou Ba Ifra Karfaso e galle mum foof en calmini en nawdi hen mawni Husseini Karfaso e galle o kala sukaɓe ɓe foof jaafo ɗon hande ko haalte ko ne heewi seeɗa kono en gardinan mawɓe tan dewnen hen ko heddi ko inchallah sokhna Hawwa Sow Fatimata Bakku Gueye sokhna Aïssa Soumare en calmini gaynde Diago ha to Évro kono en calmini joom mesalal Haw Konté yo Allah yob moƴƴere Coumba Modi Pam ceerno Yahya Guissé sokhna Guedda Ba Moussa Pam sokhna Aissatou nen Oumou Touré en calmini dendagal julɓe ɗo goni kono en calmini sokhna Aissatou Wele ha to Jowol kanko e mawɗo Hamme Sy en calmini ɗum en calmini bani men debbo Jeefou Seydi Sy en calmini tokar nene Zeynabou Hamme en calmini bani men debbo Aissata Abdoulaye Sy e joom galle mum e ɓinguel mum en calminiɓe kamɓe kala ceerno Diambaro en calminima Amara Camara mi salminima no feewi en calmini sokhna Tamara Ba ha to Dabbe kono nawtetemmo koto Tiwo ɗo sokhna Aminata Jumannere en calminimo ceerno Ahmadou Sy to Lo Havre kanko e galle makko kala en calmini Samba Mon Abdoullahi kanko e galle makko en calmini Baya Thiam ane sokhna Aissatou Ndiaye en calminiɓe no feewi en calmini mawɗo Soda Konté e ceerno Sharif en calmini Manguel Gueye en calmini Samba Gueye Rahmatullahi Gueye ɓe ko mawɓe moƴƴuɓe Samba Mon Abdoullahi mi salminimo no feewi ane Kadja Penda Daouda Mariam mi ɗon calminmi banam debbo banu debbo Yousuf Sira Samba Hammadou Tahirou Mounoyi Mbodj mawɗo moƴƴo Daouda Thiam mi salminima Baba Daouda sokhna Zeynabou Konté e ceerno Yahya Konté mi salmini Selli Niane en calminimo Samba Thiam Oumar Ndiaye Bamum Siley Rahmatullahi Lam Sanare Guissé Mariam Mamadou Demba Coumba Habi Lam Ibnu Oumar Pam Houley Ndiaye Soumare ceerno Ousmane Ly mi salminima no feewi Seydi Ly Ahmadou Mbaye Coutir mi salminima Ba Abdourahmane Diop Batuli Camara taw ko yumpaji mi salminimo Kawli mi salminima no feewi Habi Oumar Wade nawtanmo ha to Kay Heydi o salminama en calmini musidɗo men Khalidou Ly taweteɗo to Noisile Seck mi salminima no feewi en calmini dendagal ɓe tawnoɗen omo wondi Doro Ly en Demba Ly en Sega Sy en Souka Sissoko en Baba Gueye en Lawi Keita en Dawda Jiggo en Teeri Dembele kamɓe fof en calminiɓe yo Allah yoɓ on moƴƴere en calmini Soringo naɓe fof kono en calmini Senje naɓe fof ɗo goni bandiraɓe hay goto en goppani fof en calmini Seydi Saar ɗum noon konngol artat e ma ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle ceerno Khalid Abdullahi Sy golle ma jooɗi peewi a weltanama no feewi jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe cate mum ne jaaji no feewi musidɓe tedduɓe hettotoɓe
kala e gooto pep ñalawma pep ɗo buuɗal yurmeende arata ɗo eɗo kabruji garata ɗo e geɗe goɗɗe garoje e nder weltare kala moni pep ko famɗi kala ene jogii yimɓe temedere ɓeɓe temedde ɗiɗi ɓeɓe temedde joyo ɓeɓe groupe aji joyyi ɓeɓe groupe aji sappo ɓeɓe capanɗe jeeɗiɗi groupe ene ñalla neldude beele yimɓe mbawa hettade firti ko minen waɗoɓe golle ɓe e onon ɓenninoɓe enen fof ndendi gollal ngal ndeke duwuji ɗi ko enen fof ndendi ɗum saabu somin mbaɗi min gayni heddima ɗo tan wonɓe keɗotako kono onon taccinoɓe keeri dariɓe frontiére uji weltare tv hakkude me dinguire goɗɗe ɗen dinguire kadi jaɓɗe bandaji ɗi naata ene naata yimɓeɓe ene naftoro onon pep koye golle he jeeɗon on jarama won wuurɓe ɓe ganduɗa won wuurɓe dow kadi ɓen ganduɗa so keɓani won yimɓe ne gooti so pini subaka ene golla saaha kala hakkillaji men ne keedi hen saabu soɓe tawi woni ɓe neldani ɓe poti nelduɓe kamɓe ɓe ndeƴata ɓenne ɗaccata ɓe ndeeƴa he a neldani de on neldani de on neldani ɓenne kadi ɓenne ko jareteɓe saabu ɓenne kadi ko jomumen muñal saabu wattuɓe en haqqillaji men woɗɓe ne mbatti en haqqillaji moni kala wonmo neldata ko ɗon jomumen dewrata Allah ɗum noon foftinde on tan moni kala neldowo ne wawi wadde dinguiral itta ko haalata ko waɗa hen ɓe neldata ɓe foof taw goto wawa haalde dinguiral he ayi sa fini tan poncina hen goto fof heeɓa jaaha bolol maɗa poftina hoore maɗa kono kadi ko ɗon calminten baɗowo golle mantiniɗe hande nder oɗo hen WhatsApp ceerno Yahya Ly goo ko jangguino pular o jogui duɗal timmugal guila 2015 ha ɗo ko jangguino pular o meeɗa yeeƴade oɗon gandi kalami ko onon wonɓe hen ɓe foof ko jangguinowo qur'ana ko jangguinowo sariya kadi ko nanguittoɗo bandaji kumpital e bandaji moƴƴere kala mo hettina ɗum julɓe ceerno Yahya Ly to Kaolack lasrari yanke labtuɗo bawɗo gandal lasrari kono kadi hande technicien international keblowo yimɓe e nder oɗo hen WhatsApp ceerno Yahya Ly ko wittiyanke kanko wiyata neɗɗo yowano gertogal sa fini subaka a wiɗɗitat bitta kala ko tundi haqqille makko wittat ha wawa hande saari galle makko ordinateur uji kaɓirɗe kala ko woni e télé radio nan ɗon o nanguito o fewna ha fewa nelda kala nde jiiɗa bindol ne waɗi bisimillahi rahmani rahim ene windi pular kabruji walla ɗum ko wawi wonde foof so RFI so goɗɗum foof kanko fewnata o meeɗa habde hen ceerno Yahya Ly ka jarɗo yettude mantude jarde e nafde e nafɓude e wallude wallide sabi mboɗa andi facture aji ɗi joɓataɗi a jogui wifi ji 4 jiida e téléphone ngaji ma kala ɗo gonɗa hay nder juma aɗa nanguito ɗo gonɗa foof noon ko yidde humpidde leñol ngol an ka neɗɗo belɗo ñembude ka daroggal min jemma e oɗon fannu a hamnaki a mettani ka gongiyanke yo Allah yoɓe moƴƴere joom en caafal ceerno haali Abdullahi Sy ayi ɗo kalin ceerno Yahya Ly ɗo ko ɗon calmina ceerno Jalal Din est ce que no feewi ha toon to Madina Gounass e dendagal Madina naɓe kala ceerno Khalidou Abdullahi Sy jaranno ɗen annabi Yaquba hucciti e tanum en e esum en o wi mbiɗa heɓa hendu Yusufa gila beltinowo yettaki nde on yetti o wi mi wino on mboɗo andi ɗo Allah ko on ganda ceerno Khalidou bisimilla maɗa وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته ceerno Abdullahi Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e nden ka mum won e ma a jarama mi weltima sanne en jetti Allah noon Allah moƴƴo o moƴƴanɗo en kadi ha mbawɗen jottade ɗo hande e addude jewte men ɗe gownoɗen addude Allah dey ko moƴƴo kono en juuli e nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo dendagal windere o mo ganduɗa so wonano kañum en taggetaki alhamdulillah to mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jaranno ɗen annabi Yaqub hucciti e tani ko en
e suddiɓe makko e esiko en o wi omo jaɓɓo hendu Yusuf caggal nde ɓe jooɗi duuɓi 4 ɓe ganda holto Yusuf heedi, ɓe ganda no wuuri, ɓe ganda wuurani. O haalniɓe kaɗo haala kanko annabi Yaqub. e hoddiro Allah e bawɗe mum ɓe mbi hankkadi o won koye haaguede. hendu wiyetendu Saba ko ndun nawi, ndun ñaagui Allah ene yiɗi nawande Yaquba hendu wutte oɗo hade nawo wutte o yettoyade, on ko balɗe waɗata. hendu noon ne wawi yettoyade joni joni. Allah rokki hendu ndu yamirore kadi ko ɓuuri hawnade hen Seydi Saar, hendu ndu wiyetendu Saba ndu immortono ko ɓuuri hewde ko Sham e ndu fayi Misra. kala no ndu fini ko noon ndu yarata kayru hendu ndu, ko ɗum ɓuuri hawnade. so nangue fuɗi tan kayru ko ndu dawndu, ndu immorto ko banggue Sham kayru ñande foof ndu faya banggue Misra. joni noon oɗo nawo wutti immorto ko Misra ene fayi Sham, te hendu ndu ɗum wona lawol mayru. ala lawol mayru ko immorade, to ndu yiiɗi yeede joni to ko toon ndu immortono ñande foof e ndu faya banggue mo ndu yiiɗi immorade joni o. e hoddiro Allah e bawɗe mum ndu ñaagui e Allah mboɗo yiɗi nawande Yaquba hendu oɗo wutte. Allah subhanahu wa ta'ala yamiri hendu ndu yo naw nduɗo hendu wutte hade wutte o yettade. ɗum noon Seydi Saar ko ngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi si hanki o en keeɓi bandaji kewɗi woni ɓatakoji kewɗi iwde musidɓe hewɓe ndeysan, taw kadi musidɓe ɓe kadi ndeysan ɓiɓɓe mumen ko yaaɓe walla mawnira men ko yaaɓe, hay goto andaɗa keeti pin tan jeehi, ɓe ko yaltinaɓe, ɓe ko yaaɓe. kono kadi ko ɓuuri hawnade ɓatakuji ɗi foof ceerno Khalidou, won neniraɗo goto mawɗo waɗi men ɓataake, hay ɓataake o gande waɗata mo walla wallimo ko taani ko o waɗi ɓataake. mbimi yo Allah wallam oɗo henno ɓataake, mi renamo mi moftanamo aduna. ceerno Khalidou o wi ɓiyi ko gorko mo yiɗi jiɗɗomo kadi jiɗaɗo korsinaɗo, ngarɗuɗo e wuuro ngo yalti wuuro ngo yehi, kene wona hande duuɓi 3 koko yehi e appa pare tan no wiiri en wawi taw ɓuuri ɗon. o wi nde ɓiɗɗo o yehi ha woni lebbi 2 hakkille makko wirni gam gille makko e ɓiɗɗo o. e ballal Allah o nawama e banggueji kala, cellal alani, koye koyɗol gotol jiyaɗo Allah moƴƴo mo o yi o haalani ɓiɓɓe makko wonɓe ɗon, ɓe nayimo toon ko ɗon o dañi aafiya. on sakkitimo sadak goto mo waɗata kala ñande aljuma foof o waɗat sadak o, watti ko so lelima tan pecci jamma way kono hendu addantamo haala ɓiɗɗo mboɗo wuuri mboɗo mi nokku tel, kono to gaari ƴewde mem ara yiidema noon nene, mem ara yiidema nene. ha ɗin duuɓi ɓenni, jamma goto ɓiɗɗo ari ɗon findinimo, ɓe calmodirimo nene en mbaynodiri, kono hankkadi wata ƴeewam komi jaaɗo, wawa wonde so hunde heno moƴƴani. o luuki on yeehi, yimɓe kaɓɓi sartaji e pucci gone yiilade on, taw on yihande o yiitani on ceerno. ske ceerno Khalid, ɗeɗo jeeta ɗe gadda histoire uji ɗi ganduɗa an hoorema sa heeɗima aɗa heeɓa hen humpito e gandal e hunde hawnide. kono noon woto arte ngolɗo lefol, woto arte ndeɗo haalande, jokken ma saaha mum aroye kaalen hen ceerno Khalid. ceerno Khalidou, hendu Saba addi hendu Yusuf fuɗɗi weltinde annabi Yaquba, ko ndu hendu woni ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi. en calminiɗo en jinnaɗo men biyeteɗo faati kuna si taweteɗo to Senje, yo Allah yammo moƴƴere.
alhamdulillah. Nduɗo hendu wiyetedu saba mbiɗen ko nduɗo nawani annabi yaquba hendu wutte mo yusuf neldimo jogorɗo artirde guite makko, jogorɗo artirde doole makko janode. ko ɗum waɗi hendu ndu nde ndu rondi oɗo wutte, hendu ndu nde rondi hendu oɗo wutte, ɗum waɗi hendu ndu yaañi kenal aljanna e aduna he seeɗa. kal kenal noon woni dokkal kal dogi ngal yeehi, kal yeehi ha to annabi yaquba, ka yetti annabi yaquba jaɓɓi ndun ɗon hendu, taw hendu ndu ene somori hendu yusuf nde wonde ko toon ndu ummi. ɗum waɗi anduɓe mbi nduɗo hendu sinno fof ndu heddinoma e leydi he fodde balɗe 7 ma ndu won sababu puɗi biyeteɗi zafaran ɗi puɗa e aduna he ko heewi ɗi caro. ɗum waɗi hendu ndu kala joguinoɗo gueɗal e Allah, saaha nde hendu ndu addana yaquba nduɗo hendu, saɗa wonno e aduna he aɗa wawi medde kenal kalɗo taw ko kenal aljanna. annabi yaquba haalni ɓesgu mum, mi jaɓi hendu yusuf, so wona kay oɗon ɗaynami kay, son ɗaynanimi ko kalmi ko gonga. ɓe keɓɓiti ɓe gondiri Allah, ɓe mbi baba an aɗa e gofol ma gadigol ɓoygol ngol, yiddema e yusuf e jortadema hawrude e yusuf caggal oɗo aadi juɗɗo ha joni ina heddi e ma. aɗa jogui gilli telɗuɗi, gilli ɗi ko telɗuɗi, ɗi jaadani hay batte goɗɗum, taw noon ɗin gilli telɗuɗi ala jeyɗuɗi so wona yusuf. yusuf noon yeehi maayi, kono ha joni aɗa telɗinanimo ɗin gilli e makko, aɗa jorti fottoyde e makko e gurdam hade mayde, caggal noon oɗo aadi juɗɗo fodde duuɓi poɗɗini baba an de ha joni koye gofol ma ngol gonɗa. ɓe mbi ni annabi yaquba kamɓe ɓesgu ngu. wadde noon annabi yaquba ene andi ko woni mum ko, kono kamɓe ɓe ganda. Seydi Saar, konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno haali Abdullahi si golle man jooɗi peewi, so haaji jomiraɗo ene gasa so Allah rokki men gurdam ma en bindo e deftere yanje, taw kadi ko fate banggue seedan faguji yimɓe e ɓattakuji yimɓe, saabu won ɓattakuji ɗi ganduɗa en mbawa haalde ɗum ni e vocal nde tawno gam aadi mo gadodiɗen e jomumen ɗon nde jomumen ne guuri jiiɗa yalta. teni kadi jomumen nde kalata nde wonno ɓaɗi seedan faguji ha heewi, wona kañumen tan kaali, ko diɗɗal famille haali haalde men to banggue beele mbawen windude ɗum moftano aduna ma aroye saaha goto ma ɗum won tawi defte janggueteɗe ceerno. tawno alhamdulillah woni yimɓe ne goodi, wonkoɓe jii, wonkoɓe kolla, kono kadi ɗemɗe ɗe tonga. est ce que ceerno Khalid ɗum maɗum aroy inchallah so haaji jomiraɗo. ceerno Khalidou Abdullahi si weltinde ɓuuri mettinde, tinnoɗen e nder galleji gonen weltinoɓe. sone deefi bottari defti addi, sen ñaami e gayni, hay so ndi heewi lamɗam beltinenmo, saabu warñede e cuumu o e duɗal ngal beltinenmo, warñigenmo guila e lacciri makko, haako makko, maaro makko, beltinenmo. neɗɗo deefi ataye addi tottima weltinmo, waɗi tufam addi weltinmo, neɗɗo kala ko wawi waɗandemo weltinmo, weltinirmo haala belka. weeli, feewi, moƴƴi, yooɗi, ne ɓeyta, ene ɓeyda, ene haala belka, ene moƴƴi tan. neɗɗo so salminima salminali belɗi, a yiɗi duuɗi ceerno haali dotoɗi, onon foof oɗon belti hen, deke firti goto men pop ne wawi haalde ko weeli ko ɗum woni duwaw. ɗum tan Allah yiiɗe men, tinnoɗen guuren ko weeli e nder galleji ɗi, tinnoɗen. ceerno Khalidou Yahuda mettinnoɗo ɓernde bamum tuma kabaru Sanga Gueƴe, kam jogori weltinde o beltinowo bamum gonɗo e lawol yettima. ceerno Khalid hono Yaquba wiɗon. Seydi Saar, mi salmitimama lawol gongol
mi weltanimama no feewi. Yo Allah yoɓe moƴƴere. En calminiɗo kaw Yahaya, en mbimo Seydi Ba kanko e cuddiɗo e ɓesgu o kala. E hoddira Allah e bawɗe mum annabi Yaquba ko jaɓɓino ko on ɗon wutte gaddannoɗum o wiyete ko Yahuda, taw ko oɗo Yahuda addannomo wutte moddinado ƴiƴam saaha nde ɓe garti ɓe mbi Yusuf boyi ñaami ɗum, ko kanko adduno sunno wutte gonnode sababu sunno annabi Yaquba kanko rondino ɗum o addi. hande ne kadi o rondima oɗo wutte bel wetto mbete omo wawa momtude ɗum to ko adduno e baba guila adan. ɗum waɗi Allah wi falamma an jaa al bashir, falamma jaa al bashiru ano wiyama ko zaida, falamma nden ari beltinowo o woni Yahuda o addi. falamma an jaa al bashiru nden Yahuda kanko beltinowo biyeteɗo Yahuda o addi wutte mo Yusuf tottunomo yotnawan bamum o addi on wutte tan alqahu ala wajhihi fartadda basira. o ƴetti wutte o weddi on ɗon wutte e yeeso annabi Yaquba. kono nde o yetti o dari hakkunde galle ɗo o darni ɗon puccu ngu, o darni koyɗe e leydi tan taniraɓe annabi Yaquba ɓe e suddiɓe mum e esiraɓe mum ɓen ɗon foof ɓe goni e haalde jaa Yahuda. eɗen gandi kadi Seydi Saar lawol mabɓe ɗimmol to Bunyamin heddino toon, kanko oɗo Yahuda o arano o wi ko wawa artude caggal o wondanino baba o maɓe gartid e Bunyamin. joni noon ɓe gartidani e Bunyamin, kanko o wawa hodde. jeehe onon koote, so jeehi mbiye ni baba mbiyemo ɓiyi ko wujji, faqulu inna banaka sarak wama shahidna illa bima alimna. jeehe min mi wawa hotirde ni, mi wawa darde baba ɓayde en gartidani e Bunyamin. onon noon koote son kooti mbiye ɓiya naggama ko gujjuɗo, en ceedaki noon so wona ko ganduɗen. e on saaha noon kanko o heddi Misra. joni noon kanko keddinoɗo Misra o ko kanko addi oɗo wutte, o yetti o darni koyɗe leydi. ɗum waɗi taniraɓe mbi e jaa Yahuda. noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. eskey ista annabi Yusufa ko suudu safara ndu martaba ɓurdu martaba nayaɓijo, ko suudu ndu ganduɗa so neɗɗo tan naate mayru jaaɓi yeynade hettade ma heɓen ko heewi, ma faam hen ko heewi, teni ma walluɗum e gurdam mum, teni ma waw wurdede. ceerno Khalidou, hakkude beltinowo e beltotoɗo, Yahuda e bammum, koɓe dewni hen? Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya won e jaam. alhamdulillahi rabbil alamina. ayi nde o darni koyɗe leydi kanko Yahuda o rangani baba o, omo jogui oɗo wutte jogorɗo weltinde annabi Yaquba. o yetti tan o weddi wutte o e yeeso annabi Yaquba. annabi Yaquba yiyata ko gumɗo, guite ɗe ko daneri ɓoliri alda e ɓaleri. o ƴetti on ɗon wutte o weddi yeeso annabi Yaquba taw woɗɗani koppi mum to jooɗiɗo. o rewni hen konngol o wi baba wutte nane yeeso ma ɗo, mi weddimo ɗon wutte o. ko ɓiye Yusuf wi yomi wiya weddo wutte o e yeeso ma, pocca wutte o mbaɗa e guite ma, ndumna hen seeɗa, caggal ɗum guitta ma guite ma ɗe gartu ha laaɓa. o wi a yi Yusuf? o wi aha mi yi Yusuf.
o heɓɓiti o wiiɓi wonɓe wonduno ɗon ɓe holko mbinomi on mi wiyani on mi jaɓɓima hendu Yusuf mi wiyani on mi jaɓɓima hendu Yusuf o woni e haaldude e maɓɓe mi wino on mi jaɓɓima hendu Yusuf mbiɗon ala e hoddiro Allah e bawɗe mum o holliɓe kanko mo andi e Allah ko ɓe ganda alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun mbeta mi wiyano on mbiɗa andi to Allah to ko on ganda onon ɓe mbimo aha ɗon e ɗon tan kamɓe ɓesgu o pop wonnoɓe ɗon ɓe kucciti e makko ɓe ñaagomo yaafuya kanko annabi Yaquba woɗa Allah wi qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in ɓe mbi ehe ma bab imsidano min bakkatuji amen ñaagono min Allah yo yaafo min bakkatuji amen sibi minen min goofi min mbaɗi ko fewani min mbaɗi ko boni sibi an ka annabi Allah ka cuɓaɗo Allah ka nulaɗo Allah mo Allah neli ala fof konngol ngol min mbiyanima ɗo henna i joni noon min gandi ko gonnoɗa e dow mum ko pop sibi an aɗa yiya komin jiyata aɗa andi komin ganda min gandi noon ko kalanɗa fof ko gonga joni min ñaaguima ya ñaagono min jomiraɗo yo yaafu min ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle wona koɗen caɗele joguiɗen oɗo saaha mo gonɗen ceerno Khalid jangguɓe joni ha keeɓi diplôme walla jangguɓe ha jetti won nokku hankadi ni mbiyata ko daɗi jinnaɓe mumen daɗi hanki hiɗɗuɓe ɓe walla daɗi mawɓe ɓe jeeya neɗɗo ne yaha école ne jangga wawa windude wawa haalde ɗemgal gongal tan wawa internet so arti kala ko bawmum haali wa yeddat walla kala ko yimmum haali an gonɗa hiɗɗude e nder neɗɗo hanki taw on ko yiyata ko e ko haalata ko e ko janggata ko wondini ko heftaki on hay teppere taw wonnoɓe mbi mawɗo sodani gandal ɓoye wurde hay guure men hande ɗum jogui caɗele hanki guure men jeeyi sababu ɗe ɓamti hanki ardi ko joomen haqqillaji joguiɓe jiyanɓe kono ɓe bindata hayso windama jiyata kono peeje mabɓe e lappiɗi ɓe lelnidi ɓamti guure ɗe hande noon jangguɓe gaari mbino mbawi tettude mbatta fo e karaji binda hunde lofi kala koɓe golluno hande ɓen bonni ha laaɓi ɗum woni jeunesse uji ɗi donki yaade pelle ɗe donki yaade guure ɗe ko jinno wadde kala darti ɗum waɗi noon ceerno Khalid joom galle so wone galle o to hanɗine kono hande sa woni ɗo joom jiyanɗe kaalowo jiyanɗe moƴƴe ɓamtoje ɗe nendani jiyanɗe jeunesse hande on mbiyama ka kangaɗo ɓe joñma o kangaɗo o hoore nde yeehi ɓe kanɗinma automatique e nder galleji he taw kaaɗima ɗi kañƴi ñammintaɓe ñande kala kaaɗima ɗi yoɓantaɓe courant ñande kala kaaɗima ɗi yoɓantaɓe école ñande kala kaaɗima ɗi jibiniɓe kaaɗima ɗi mawniniɓe teyni ko kaaɗima ɗi kadi desnataɓe kono ɓe jiyata ɗum de ɓe jiyata tan ko a kangaɗo ɓe jiyata ko mbaɗantaɓe ko est ce que ceerno Khalidou giwɗo Misra ari Sam e ngol laawol ngol wona ɓattingol ɗo Yaquba ɗo ceerno Khalid Seydi Saar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere e namdal ma Seydi Saar yo Allah wurne ko juuti en calminiɗo Baba Sildou Mbodj mo ganduɗa ko gorko moƴƴo gorko juulɗo gorko bittuɗo gorko jiɗɗo annabaaɓe gorko jiɗɗo moƴƴuɓe jiɗɗo anduɓe kala yo Allah junnu gurdam makko barke annabi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah duusiri en mo ko juuti alhamdulillah oɗo gaddo wutti addi o totti annabi Yaquba hakkunde to ummi to woni Misra e to fayga woni Sham mbiɗen yarante ko balɗe 6 won konngol wi ko balɗe 7 won konngol wi ni ko balɗe 3 kono ngol ɓurani suɓede nde wonde hakkunde Misra e Kanaan farsahuji gonɗi ɗon ɗi ko capanɗe 6 farsah
capanɗe jeetati farsak woni ɗon. farsak fof noon ko kiloji tati, wadde wonata ko temedde ɗiɗi e capanɗe 4 kilo. kono noon wona kilométre uji ɗiɗo hande ɗi joguiɗen, ala, ɗito ɓuuri judde. kilométre uji ɗiɗi ɗito ene gona kilométre uji tati ɗiga walla fawa, wadde ko kilométre uji ɗiya ɗi defte kalata, wona hande ɗi tubakoɓe mbaɗi ɗi. wadde ko capanɗe jeetati farsak woni ɗon. farsak fof ko kilométre uji tati, taw ko kilométre uji ɗiɗo. hande noon farsakuji ɗiɗo, farsak goto ene wona kilométre uji 5 hande. wadde sen koddiri ene wawi mankoyta temedde 4 kilo, ko seeɗa ɓaade ko kiloji hande ɗi, so woodi mankude ni. wadde ene woɗɗi no feewi ko kanko ƴetti oɗo wutti, o jogii ko kuppoŋaji 5, astafurlah 7 mburu, ko ɗum tan woni ko yooɓi e laawol he, omo ñaama. hade makko gaynude ɗi taw o yettima. alhamdulillah. o tawi annabi yaquba ene duwo duwaw mo ganduɗa, o itti ɗum ko e bammakko kanko annabi yaquba. bammakko ishaqa jibinɗomo on annabi ishaqa kadi ittuno ɗin konguɗi ko e bamum biyeteɗo annabi ibrahima mo ganduɗa ko kanko woni bamum windere nde to banggue diina o, to banggue ñimtinde. ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. eskey annabi yaquba ceerno khalidou o yettima o tawi annabi yaquba ne duwa. holi on duwaw mo annabi yaquba duwantuno, kadi rewan men e oɗon duwaw ceerno khalidou? mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar, a jarama. a jarama no feewi, en calmitima kaw Yahaya no feewi. est ce que ko noon de eyyi duwaw o namdiɗa mo tawi annabi yaquba ene duwo o mo ganduɗa itti ko e bamum jibinɗo ɗum woni annabi ishaq. on ne itti ko e bamum jibinɗo ɗum woni annabi ibrahima. du'a o ko ya latifan fawqa kulli latifin, ya latifan fawqa kulli latifin, الطف بي في أموري كلها، الطف بي في أموري كلها كما أحب ورضني في دنياي وآخرتي. كلهم دوني كودوي نيفوتي كونيفوتي غونغا ربيدت هدو قل هو الله أحد ala ko ɓurɗum wonde gonga, kono raɓɓiɗi de wona. o wi ko ya latifan fawqa kulli latifin, e heema newiɗo gonɗo dow kala newiɗo. an woni dow kala ko newi, kala newiɗo an woni dow mum, kala ko newi ko an woni dow mum, an ɓuuri fof newade, woni Allah subhanahu wa ta'ala. ulɗuf bi fi umuri kulla, newnanam newnuɗo am ɗo kala alhaalijam kañumen kala. hono no jiɗirmi ni joomam mi ñaaguimama ya waɗiranam noon. eskey oɗo du'aw joomam ya welemi, ya welnanam adunam e lakaram fof. ko ɗum ɗo woni du'aw mo annabi yaquba duwi o gasni tan. alhamdulillahi oɗo gadduɗo weltare yetti. ɗum waɗi o ƴetti on wutte Seydi Saar, o waɗi e yeeso makko ɗo, waɗi e yeeso makko ɗo tan, o woppi hen wutte o seede, taw ko juuɗe makko ɗiɗi foof o nangiri on ɗon wutte, o waɗi e yeeso makko. eɗen mbawi ɗimade ɗum hedde minute tan, walla ko manki ɗum seeɗa. o itti wutte o, nde o itti wutte o tan,
ɓe daari guite baaba ɗe ɓe tawi ɓaleeri ari tan baaba o daari kamɓe fof o ko kaari yii ɗum nde ko kaari yi an kaya mawni hankadin o woni e haalde no gumɗo ene wumti waɗata ni ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. est ce que nokkom hannde ni jiya neɗɗo wuma haa laaɓa tan ɗone ɗon nawe hôpital lelo wonata mintaji 15 yitere nde itte ko huuri hen ko itte haɓɓe fewne ɗone kikiɗe tan jomum wiya tigui tigui walla ɗone ɓoyata tan jomum wiya tigui est ce que Allah tan yiɗi bi adama ko Allah tan yiɗi ɓi adama ceerno Khalid hanke haali ɗo henna kala ko wona ɓi adama ene ñalla rewde Allah kono ɓi adama ene wasa ñallude rewde Allah nde tawno Allah tagui ɓi adama teddini ɗum kala ɗomo teddinɗa so ɓooyi tan heewi ko hoynude walla heewi ko falkisade walla lesɗina walla yeebo ɓi adama ne hawni ceerno Khalidou est ce que machallah ko yaquba ko e oɗo hen duwaw o duwaw est ce que annabi yaquba wi ko rewni hen e ndi cuuɗidi kanko annabi yaquba ceerno Khalid. Seydi Saar mi salminima no feewi mi weltanimama kadi no feewi e namdal ma payodingal en calmini kaw Yahaya en mbimo Seydi Ba en gamara e salmindemo kadi sen gari ɗo tan en ciftoranmo nde wondemo heewi wiide kanko sen gari ha ɗo ne welamo no feewi ɗum duttanmi ma konngol ɗo wona noon kanko tan wi noon kono kanko adi feññinde ɗum Seydi Ba. Alhamdulillah en calmini julɓe foof ɗo annabi yaquba o yi to yi ɗo tan mbiɗa holko rewni hen o wi ko mbete mi wiyano on mboɗa andi to Allah ko on ganda kono noon ko ganduɓe kon ganda ko min umurin baɗinatin walla baɗiniyatin eyyi ko fiikuji ko alhaaliji nder ndereji cuuɗiɗi ɗi ko ɗin gandumi ɗi on ganda min umurin baɗiniyatin la ta'lamunaha ko alhaaliji nder yankoji ɗi on ganda onon fa antum noon tanzuruna lizahiri onon daton koko feeñi ko onon ko daton tan ko wonande ko feeñi boowal ko wa ana anzuru lil batini min darami ko nder onon on jiyata ɗum min ko nder jiyammi mboɗo yiya nder mboɗo yiya boowal onon ko boowal tan jiya ton ha joni ne heddi e aduna he sa ƴeewi ene waɗi jiyaɓe Allah ɓe Allah rokkata yiyande Allah huncana ɗumen wona gueɗe ɗen gueɗe wona jangueteɗe ala ɗen ko moƴƴere Allah e neɗɗo o tan te ala foof no neɗɗo o wawade ala no neɗɗo o wayata ha Allah hokka mo ɗum Allah ne hawni eɗen fo eɗen jagga neɗɗo o ko moƴƴo taw to Allah to Allah nanguirani mo ɗum kam eɗen jagga neɗɗo ko bonɗo taw ko o woni mo Allah suuɓi o ko ɗum waɗi gueɗe Allah ceerno koko wirni hay goto wawa andude gueɗe Allah so wona fodde ko Allah mennuma Allah hokkuma ɗum waɗi ko ɓuural Allah noon sa meeɗani hen a wawa andude jomum ɗum waɗi la yarifu lfadla illa li ahli lfadli la yarifu lfadla illa liman zawquhu andata ɓuural gimmotogal to Allah ngal o hokkata jiyaɓe makko so wona yimɓe mumen an sa woni neɗɗo mum a meeɗi hen sa yi jomum tan a famat o ko hen jeeya walla meeɗa hen eyyi a meeɗat hen tan walla gona ɗum so wona ɗum a wawa famde ɗum waɗi Allah to waɗat ɓuural mum ɗo kañum tan andi waɗi neɗɗo foof wodani ɗum tan kala ko jiiɗa jabtan deeƴa sa meeɗani hen ene wawi weñadema noon ka famde kono taw ko gonga wonko ganduɗa jangguetake yiyatake e deftere ɗum noon yo Allah hokku en famde gueɗe Allah ɗe mbete eɗen daña hen inchallah. Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou ko kalɗa ko c'est logique ene famni ene nanni kono rendo men so tawi won gandal
walla won kawisaji ɗi Allah waɗe ma wonko Allah huncantuma tan ay heewat jeddi a yeddete no feewi i kaari kay janggay yimɓe cikkata ko jannguɗo tan jogui gueɗal ɗo Allah wallahi ceerno Khalidou ko kalami ɗo ko mboɗo andi woni yimɓe ɗanniɓe wittuɓe ne gandi ɗum min mi yii e nder leydi Gabon ɓeɓe mbiyata gangaji mabɓe ɗi saaha wonkoɓe kaalata wonkoɓe kuncante ɓe kaala ɗum ɗo hen ganda ko Allah tan huncanti wona seyɗane wona haydara tawno mboɗo wittaɓe mboɗo jokkodiri e mabɓe oɗon gandi kalami ko yimɓe udditiɓe esprit ji so joomum lelima ɗanima so fini wonko haalata ne hulɓini ko Allah hola ɗum kone hawni debbo goto o fini subaka gorko makko ne jogui otoji kewɗi seeɗa mani gol hedde nayyi o wi gorko o tinno woto huɓɓo oto boɗejo o gorko ko woni ala o wi elle way kono falasni sa huɓɓima ko accident moƴƴani te effectivement o taw ko cabotaɗo anda ka frein o hol kuppude frein o walla frein o taƴ walla holɗum on hol kissinode technicien nde ari tawi frein o koko taƴ ayi ɗum Allah ne huncana jiyaɗo mum kala no welda no mbiɗani ceerno Khalidou won neɗɗo tugneteɗo tumeteɗo taw haydara ala ɗon won neɗɗo joñaɗo pamɗinaɗo taw ko ɗon won ceerno Samas haali wonmo ɓernde ma yeddintuma jaaha ƴeewoya duwaw banggue goɗɗo taw oɗon wawno gaynude foof est ce que ceerno Khalidou ɗo kalɗa kaw Yahya ɗo kaw Yahya de ko kecce ɓernde kaw Yahya ko kecce ɓernde ɗo heɗoto yewtere nde hande gasa guiɗiɗe mbamata ko gonɗi yurmini ceerno wallahi so yewtere nde fuɗɗima hande gasa ko gonɗi ɓoli neɗɗo haalata wo ñamata wo yarata ko kañum tan ceerno Khalidou omo yinma gilli ko Allah tan andi ɗum ko hunde nde cettimi kono wona kanko tan kanko e woɗɓe kala ceerno ɗum noon yo Allah reen kadi yo ɗin gilli tabidi yo ɓooy ha jidiron inchallah ha gara Dakar jaaha galle makko inchallah jiyamo jiya ɓesgu makko jiya cuddiɗo makko woni sohna Maymuna jiya ɗum inchallahu rabbi ma Allah waɗ ɗum so Allah jaaɓi omo jogui ɓiɗɗo hande o lumbotoɗo e Qur'ana no fewi biyeteɗo Ahmadou Ba yo alhamdulillah kaw Yahya ɗon calminɗen kaw Saydou ceerno Khalidou o kaw Yahya ma en garto e makko ko joom histoire no fewi to leydi Gabon ma en garto e makko inchallah kanko e kawɗa hiren e woɗɓe kala est ce que e o fannu e wiide annabi Yaquba e ɓesgu mum ceerno Khalidou Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama lawol gongol yo Allah yoɓe moƴƴere aɗa andi mi meeɗi haalde ɗo no Jibrilu ɗo Jibrilu namdino Allah ɗo Jibrilu ñaguino Jibrilu daari hoore mum yino Allah tagiri ɗum ni e lemi haalino ɗo mi meeɗi haalde no Allah tagiri mo ni mbadino tagirani mi meeɗi haalde ɗum ɗo gila eɗen mbaɗa qissa baba Adama e nder korka ɓennuɗo ɗo Jibrilu meeɗi juulande Allah darɗe ɗiɗi duuɓi ujunnaje 4 darde fof duuɓi ujunnaje 20 ko ndeno ñaguino Allah nde Allah wimo ko juulɗa ɗo ko leñol nelaɗam sallallahu alaihi wasallam cakkittoɗo darde mabɓe ɗiɗi wonani hay minute aji ɗiɗi darde mabɓe ɗiɗi ɗe noon kadi ene gondi e miijoji kewɗi e jejji ɗen ɓuuri darde made badaji ay ko ɗon Jibrilu ñaguimo ene yiiɗa andude baɗiri makko ay oya mawɗo mo Jibril taw noon leeli e jama teppe ciriɗe comci tufnuɗi kala mo anda so ari wiyata ko oɗo kay yo Allah faabo ɗum taw noon o anda on ko keɓɗo Allah haawi teppa tebbini kala ko waɗi Allah ne weela en mbawi roftude hen jonni juuti seeɗa sona ɗum en deftanno hen annabi Yaquba kañumne ko ni wi ɓesgu makko ngu ɗum waɗi ɗon e ɗon ɓe ñaagui annabi Yaquba yo yafnonoɓe Allah nden feeñaniɓe ɓe laaɓama koɓe gonno e dow mum ko kamɓe goni e fenade kamɓe goni e jumre ɗum waɗi ɓe gantini to bam maɓɓe ɗo yo ñagonoɓe Allah yo yaafoɓe e hoddiroje Allah e bawɗe mum annabi Yaquba kañumne o sattinani ala omo andi
ɗo ɓe tolniɗo e koɓe kalata ko noon sifori ko noon kay foti wonde. hen saha kadi sen pelani oga woto oga fel en enen heddiɓe ɓe. sibi sa ƴeewi ko kalɗen joni ko sa anda a meeɗani e dokke Allah alliyankoje ɗe, sa yi meɗɗo hen ene waɗa wona gueɗe te ɗum ala e sharia, ɗum ko dokkal Allah tan. minallahi ilayhi, minallahi ilayhi hasal insan, immi tan koye Allah fayi e oɗo neɗɗo, ɗum ko dokkal. ɗum ƴagoyani deftere, ƴagoyani hay nokku, ala ko Allah tan immi fayi ɗo. wadde an so tawi tumniɗa ko e nden ɗon deftere a yiyata ɗum kadi on pamodirta sa famani. sa jogui dokkal Allah noon a meeɗi e dokke Allah, aɗa andi kay dokkal Allah ne woodi taw tawetake e deftere. sa yi omo waɗa goɗɗum tan aɗa wawi famde an. kono kadi annene dokkaɗo ngal dokkal oya mo ganduɗa ko jeddowoma, biyowoma ala wona gonga, biyomo min jeddi, kalawoma wona gueɗe sababu nde a feññini ngal ɗo dokkal, woto felmo, woto hebbine makko felore, ala ko ɗon o tolni, ko ɗon o yarata, ko ɗon o haaɗi o suwa ɓennuɗo ɗon taw, ala woto felmo, woto felmo, woto mettinanmo, woto tikkanmo, woto haɓanmo, ala kanko ko ɗon o tolni. an kay a faami hankadi, woto tampina hoorema. sa ñalliɗo on fammindemo, a waaliɗo on fammindemo, a ñaltiɗon gongol, ala ko nafata. sibi an to gonɗa to toon daɗimo ɓuurimo doole, o wawana ɗum, o famata ɗum. wadde woto felmo, ala an continue tan jaa haaju ma, haal tan no poɗɗa haalirde ni, woto fakitin, woto juut, ala haal tan no poɗɗa. so faami famatama, so famani ɓennu wona gueɗal makko, o suwa yettade ɗon taw. wadde hay goto an mo suwa dañde, sa yi oɗo ne rokkane waɗa, woto haawe, andu Allah ne wawi hunde foof. inna allaha ala kulli shay'in qadir. Allah ala ko ronki hokkude jiyaɗo mum. woto hunde weñe tan mbiya wawa wonde, ala annene woto won noon saabi Allah. annene dokkaɗo o, woto ko dokkeɗa ko weño goɗɗo o, sibi o suwa yettade ɗon, ɗum hawma walla pelama walla kaɓa e makko, ala o suwa dañde ko dañƴa ko. yaama ene wawi janggo kankone o daña, walla ni wawi wasa dañde, kono kam woto felmo tan alay saago ɗum ɗo weñomo, si ɓuurimo doole o suwa dañede ɗum hakkille taw, o suwa yetto ɗon taw, martaba makko o suwa yettade ɗon. wadde ɗum waɗi pamodiren e on banggue. ko ɗum ɗo woni ko ɓilino hakkude ɓiɓɓe annabi yaquba e annabi yaquba. eyyi kadi ko ɓuuri hawnade ko jibrilu alayhi salam, mo ganduɗa dokke kewɗe kala ko ummoto e Allah ene fayi e nulaɓe, ko kanko addata. hay nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o ari e mum duuɓi nogas e tati omo ara e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. kala dokke ɗe nelaɗo rokka, kala ko jippino e nelaɗo koye jungo makko rewi, o addi e nelaɗo. qur'ana o pop nde ummi e lawhil mahfuz ari koye asman keɗɗo e aduna o, kono ay tuggi asman keɗɗo e aduna o fayi e nelaɗo. ɗo ko duuɓi nogas e tati omo doga ɗo, omo arta kanko jibrilu, omo addan nelaɗo. joni noon oɗo e hoore mum o yi dokkal Allah, neɗɗo no rokka haawimo, ala ko haali neɗɗo mo ganduɗa hay jibrilu dokkal Allah ngal Allah rokki oɗo neɗɗo mo kalnoɗen nane, ha wimo ha yetti nokku, ala ko haali Adama Alsan. alay sakko noon wayata ceerno, ɗum ko alay sakko noon wayata. ɗum noon ko noon tan. ɗum noon yo Allah won ballo, yo Allah newnu moƴƴere. ceerno Abdullahi Saar, mi salmitimama, mi weltanimama. mboɗo andi ko ɗo yewtere men haɗata ɗo annabi yaquba ɓesgu mum ñaagui ɗum du'aw ɗo, yo ñagonoɓe Allah mbete Allah ne yaafoɓe goofi mabɓe ɗi ɓe mbaɗimo kanko annabi yaquba. waɗi sa waɗi neɗɗo Allah mbaɗɗa ko Allah, sa waɗi neɗɗo Allah mbaɗɗa ko Allah. sibi kanko o wonani hay hunde, ala ko Allah waɗimo no wayni, o waɗani hoore makko. wadde kala nde jawiɗa neɗɗo Allah, fam pellet koye Allah kucciɗɗa, aɗa wadda e muɗum.
wadde ɓe ñaagui annabi o yo ñagonoɓe Allah yo Allah yaafoɓe gaalo ya abana astahfir lana zunubana inna kunna khatiina. ɗum noon Seydi Sar mi duwanimama ko gonoma mi duwanade to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo Allah hebbinima ndenka yo Allah hokke saggo ma yiddema yo Allah waɗe ko jibinɗa barke so barkini yo Allah hokke ñamde hen ko juuti waɗano noon julɓe kala en duwanima julɓe fo ɗo goni yo Allah moƴƴan ɗumen. ɗum noon mi ɗaccuma ha Allah hokken hawde janggo so hawre welede Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويلة musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmeende yewtere mon buuɗal yurmeende en rokka mon docteur Djiby Sow. docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. docteur Djiby Sow ko baɗɗo wittoji mum to leydi Mali leydi Sénégal ha e nokkuji goɗɗi kala. docteur Djiby Sow tawite to Kidira saari ha juma mawɗo mo Kidira waɗɗani jeere nde ma tawɗon tableau mawɗo ne winda docteur Djiby Sow grand guérisseur international docteur Kidira ganda yettima. docteur Djiby Sow ene safra ñaw biteɗo fibron wonata koye reedu debbo taw kadi haɗa ɗum ñamde ni yarde walla ni dejje walla ɓesnude. docteur Djiby Sow ne safra kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala prostate ɗojjo dumigo koyɗe musoje keceji musoje koye musoje. docteur Djiby Sow ne safra diabète asthme hémorroïde hernie ko nonne kadi prostate. donkude ɓesnude caɗele gorago mo simme jaggi ɗum taw kadi ko simme huuɗo bonka ko emo seyɗani memi kala. sa yiiɗi jokkodirde oɗo henna docteur Djiby Sow tawite to Kidira mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla so tawi woni ko tonggode makko leydi Mali ne waɗi WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47. musidɓe tedduɓe docteur Djiby Sow baɗɗo wittoji mum to leydi Mali e Sénégal kala e jeese meɗen. يا فما آدم إليك يامو دندمانو a jarama ceerno Haali Abdullahi Sy golle ma jooɗi peewi e kaɗo haala labtuga ko haala alliyankagal labtuga no feewi nde tawno yimɓe potani Allah kadi wi e deftere mum teddude fondani yimɓe o ɓurni ɓe e ɓe won neɗɗo mo jawtoɗa taw Allah waɗi mum ko heewi won neɗɗo mo teddinta taw haydara ala hen. ay sa yi patron emo wona patron ne jaada ay mo wona patron ɓuuri wawde ñantade patron sa yi gando emo wona gando ne jaada sa ƴeewi tiguirigui tan ma taw mo anda ɗofto ɓuuri wawde ñantade ñamminowo e ñamminteɗo ma taw oya ɓuuri wawde ñantade oya kalen ha leera ijam kaari woni ɗo taw noon ko ɓeye sikka kono ko kaari woni ga hen. annabi sa sallam dañi ɗum nde tawno eɗen darten ko comcol darten ko hayba darten ko gabari darten ko yeeso darten ko jondam en darata ko Allah lowata e neɗɗo ko. ɗum jeeyi sababu kala sa eɗen perguito yimɓeɓe eɗen perguito donkade ɗo perguitiɗa ɗum ne waɗa ñande kala walla jeeyaɓe Allah ustiɓeɓe Allah waɗata e wuuro jawoɗa ɗum cabirɗa ɗum ha perguitoɗa e mum aduna ma kala bona ɓeskuma kala bona taw ko ɗo perguitoɗa cikka ko banggue goɗɗo taw ko ɗo omo wona e nder galle moon ha tenti hande noon jibinteɓe galle ne usti araɓe ne goni mongoli ene gusti wona yimɓe timmuɓe walla ko yimɓe ngakkaɓe terɗe walla ko yimɓe ɗawaɓe haqqille seeɗa kono ko wurdotoɓe jawoɗa ɗum ha mbatta ɗum jalniguel taw ganduɗa gonɗa koye tatade mum wona yimɓe ne gori sa rene sa buɓɓi mabɓe tan gasi koode mabɓe memetake esprit ji mabɓe memetake ɓe toñetake ƴiƴe mabɓe rufetake ɓalli mabɓe piyetake teni kadi ɓerɗe mabɓe mettintake sa waɗi ɗum tan a bonni gurdam maɗa kala ɓen ne goodi ene jogui hay jawdi mum won jawdi ndi cotta mbaɗa e galle ma walla won jawdi jibintede e galle ma ɓernde mum huɓɓintake fiyetake yennetake bonnetake sa waɗi artay ma bonnanma ɗen gueɗe kala ko gueɗe gurdade ceerno Khalidou. ceerno Khalidou jarama yo Allah yooɓe moƴƴere ko duwiɗa ko en mbi amina ya rabbi ya rabbal alamina yo Allah jaaboto wuji ɗi kala en calmi en ɗamɗam e bandiraɓe kala dande welde ñuñore nde ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo Dumga
tarihaji labtuɗi leliɗi no Allah addinari men ko musidɗo men ceerno Haali Abdullahi Sy to kaɓirɗe weltare TV ha mbawno rewidade toon to YouTube kala jaat toon sa yi tenga ndewaɗen abonné ko musidɗo moon Saydou Abouba ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar gorko mon dulmaji ketki malayki jaam yo jaam Allah ñallani musibam tedduɓe e inde moɗum e inde giɗa moɗum ɓurɗal mende nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango woloɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango woloɗo winde jettoɓe godani wakanɗo kala kala juulen mo sabum woodi winde jettoɓe godani ko tagɗo kala kala juulen mo sabum woodi winde holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa wasalam holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa ko ɓurɗo